On calminama bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pinal TV, on calminama, on jettama, on beltanama. En garti hande kadi waɗan ɗon yewtere moɗon, yewtere gurdam fulɓe waɗatede ñande alet kala e oɗo saaha. ɗum noon on beltanama no fewi, ari waɗanoma yewtere nde musidɗo moɗon Diallo Barel Samba. eɗen gondi noon hande gayi mawɗe no fewi ɓe ganduɗa ko andaɓe e leydi ndi, kadi andaɓe e diwan o, e kadi ko worɓe daraniɓe pulago no fewi. ɗum woni musidɗo meɗen sehil men gandidijo men, on woni Samba Demba An mbo radio rural Yeliman. En bismimamo ɗo kanko e musidɗo meɗen hono cukko tataɓo e fedde wiyetede jeunesse tabital pulagu, on woni Mamadou Abdoulaye Ba, on nena ɗo hande e Pinal TV. ɗum noon haade men fuɗɗude yewtere goto maɓɓe fof arata kadi haaltana men inde mum e yettode mum, kañum e darde muɗum e pulago. ɗum noon en gadorto musidɗo meɗen gonɗo jungo men ñaamo e haala inde makko e yettode makko to jeeya, e kadi holto o golloto e oɗo sadio en. bisimilla ma musidɗo. Assalamu aleykum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe, on calminama sanne. eɗen calmina dendagal hooreɓe Pinal TV e diallo meɗen o, ɗum woni inchallah Diallo Barel Samba, e mawɗo meɗen tedduɗo gondumi ɗo woni Samba An inchallah. ɗum noon min mbeɗa wiya Mamadou Abdoulaye Ba, mbeɗa jeeya région ñorodi Sahel e commune Gadiaba Kadiel, wuuro meɗen wiyeten ko Foosi Karta. jarama inchallah. bisimilla. ewa bandiraɓe on calminama, on jettama, on ñaganama Allah moƴƴere, en jetti guene o ko kanko kadi woni joom baɗe bawɗe, joom binde bindande, kanko kadi newni hande ha garɗen ɗo. ewa min ko Samba An mbiyetemi, e gollanmi ko radio rural Yeliman, ko radio Yeliman to gollanmi, kono ko Yeliman kadi hoore mum jooɗimi toon e jeeyami e commune amen ko Guidi Umme wiyete, commune de Guidi Umme, ko toon min goni. a jarama Mamadou Abdoulaye Ba, a jarama Samba Demba An, a weltanama no fewi. e namdal gadanal en toɓɓinat ɗum e Mamadou Abdoulaye Ba, e saabu hannde sen teskitima e nder gurdam meɗen hannde, so wiyama gurdam fulɓe en teskoto hen gueɗe kewɗe ha tengti noon e caɗele fulɓe. e ñalawma hannde o eɗen jiiɗi andude holko addanta men hannde caɗele e nder aduna o, saabu hannde o ina nandi hay nokku goto to poftiɗen e nder aduna he hannde, way kono aduna o foof hannde fulɓe nani goye banggueji foof. Mamadou Abdoulaye, beele aɗa wawi haalande men seeɗa e holko sabato ɗeɗo caɗele e oɗo saha joni. bisimilla ma. inchallah Diallo Barel Samba salminama sanne. inchallah namgal namdiɗa ngal inchallah en mbaɗanen esa e haalde hono hakke ko ganduɗen hen walla ko jiiɗen hen. eɗen ñaagui Allah noon e jaama kisdam wonata e meɗen. caɗele gonɗe ɓiɓɓe fulɓe hande ɗe foof min mbeɗa wawi wiide fuɗɗode majje ko rafi nanodiral ɓiɓɓe fulɓe hoore muɗum. ɗum woni kañum en koye mum mbawa nangodirde. ñande ɓiɓɓe fulɓe nanodiri kañum en koye muɗum mbawi nangodirde fo, caɗele kala ko ari ene wawi sakkitade ɗum. donc toɓɓere wotere. toɓɓere ɗiɗaɓere nde ene jeeya ko addata caɗele meɗen e nder aduna o walla e nder leydi meɗen ndi ha e nder Afrique. premiére chose ko rafi meɗen jooɗade nokku goto koɗen ne. egga hoɗo ene jeeya e cosaan meɗen, ene jeeya e fina tawa meɗen, mais so wi a daari egga hoɗo o, egga hoɗo ala keerol. ene naata e ndiɗo leydi no yiɗiri, ene yalta e ndiɗo leydi no yiɗiri. e pourtant hande ɗo jaretɗen ɗo aduna en ɓenni ɗon. neɗɗo fuu ene hani tawede wonɗo deccuɗa, wonɗo koɗɗa, wonɗo ganduɗa aɗa jogani hoore ma leydi ma, aɗa jogani hoore ma guese. eyi ɗon ko toɓɓere ɗiɗaɓere. toɓɓere tataɓere nde teskimi hen fof ko sa daari ɗo e nder leydi meɗen Mali ndi, enen ɓiɓɓe fulɓe hoɗuɓe ɗo e nder leydi Mali, so yi a daari hande no ciforiɗen ni, temedere fuu e nder capanɗe jeenayyi e joyyi waɗani jangde koɓe mbiyata école, ɗum jangde tubakiɗo nde. eɗen nefi jangde nde.
e sababu no nefirɗen jangde nde caliɗen nadde nde ni ko ɗum haɗi en andude hay jiɓɓude leydi Mali saria leydi Mali holko wi holko dogata walla holko Mali hani waɗande ɓiɓɓe leydi muɗum no mbawaten yitade koye men e ɓiɓɓe leydi ndi ɗum noon sen keeɓino andude ɗumin en gandanno jiɓɓude leydi ndi ma en cuusu laamu o ma en mbawa janngude ma en mbawa darde hakke meɗen ɗeɗo toɓɓe tati ɗe kalmi ɗeɗo ne jeeya e tiiɗalla hannde ko gonduɗen inchallah caɗele ɗe gonduɗen a jarama Samba Demba an en ani ko Mamadou Abdoulaye Ba haali joni beele caɗele ɓurɗe mawnude ko rafi jangde nde walla ko rafi jooɗade nde egga hoɗo walla ko rafi kawral ngal hole hen ande ko mbawɗa famminde en tigui tigui an ɗum ɗo fof jibin ɗum ko rafi jangde nde saabu sa yi fulɓe ha joni sa ƴeemi hay réseau sociaux eɓe jinga kono noon en kawrani aɗa jingana neɗɗo taw on kawrani walla taw on pamodirani ɗum ɗo ko rafi jangde watta ɗum ɗo en cali janggude jangde nde ko ɗum hande adan en caɗele fof ɗe joguiɗen nde sa ƴeemi adan so neɗɗo noddama l'école tan saɗa jogui maccuɗo ko maccuɗo mum nawata ewa so tawi alane dogan sornoyo walla yaha ya yaltina kalis rokka laamu yeena laamu pour wata ɓiyum nanguede e janggude l'école e ɗum ɗon woni probléme men hande ayi sukaɓeɓe sa yi hande noɓe cifori ni soɓe janguno eɓe jogui gande hande postiyankoɓe men fulɓe men jooɗiyankoɓe nder postoji ɗi joguiɗe kede kewɗen toon hande wayatano noon kono noon janggaka famaka bo alay saago e tiɗalla aran e gueɗe kewɗen en hande so tawi en ƴeemi e nder leydi Mali so wiyama ko fulɓe tan gone caɗele ko fulɓe tan gone caɗele caɗele ɗene ko yimɓe ɓe ganduɗa jahani mbaɗani mbiyani ko ɓen ɓuuri wonde caɗele hande jooɗiɓe batteji mumen jahani mbiyani mbaɗani ko ɓen ɓuuri hande jogade caɗele nder leydi Mali e ɗum ɗo foof ina holla wonde ha joni yimɓeɓe poti tan ko ruttade caggal sa ƴeemi an a ala ɗo gonɗa ala ɗo tabiɗɗa sa waɗi ɗo duuɓi ɗiɗi duuɓi tati a ummoto jaaha bange goɗɗo walla mbaɗa ɗo duuɓi sappo ha sikki a hoɗi janggo e janggo wiya ala o eggiɗo o yeehi an a ala guesa sa ala guesa a ala doole so neɗɗo ala jeeyi e leydi doole mum ngala eyyi ɗum noon hokkata neɗɗo doole ko janggude hokkata neɗɗo doole ko jooɗade kono sen jooɗaki en janggani e ko caɗele ɗe ɓoyande ɗum noon seɗen jiiɗi ɗeɗo caɗele ɗe giwa ko ma mbahlitoɗen dottuɗen caggal eyyi ɗum ɗon kam hande ɓuuri wonde jamɓiɓe leydi ndi so yimɓe tan duttaki e jangde he kala ko mbaɗɗen sen janggani en punti koye men hande en jii ewa sen jii diwan ñooro hande mbiɗa wawi suɓade diwan ñooro hande ɓen hay sa ƴeemi laamu mawngu o joni laamu mawngu joni ko ɓuuri hewde hen diwan ñooro yimɓeɓe munen hen ɓe janggu kono so tawi woni on janggani ewa kono mareteɓe tan te so neɗɗo no mare ko sa fof ko yiiɗa waɗe e ma ko ɗum tan watte dow ma ka yiiɗa waɗe ma ko ɗum tan batteɗa eyyi ɗum noon kanden tan ko ruttade e jangde nde neɗɗo so tawi a nimsi janggin sa nimsi a janggani tan janggin kono sa nimsi a janggani a ruttaki kadi jangguinɗa nimsama o tabitani a nimsani ɗum noon so neɗɗo nimsi janggani tan yo janggin neɗɗo wasa janggude ɓiyum jangga ewa alhaali mum wahlito eyyo so tawi aɗa yiiɗi tan alhaali ma waylito janggin ɓiya eyyi jangde ndene kadi fawaki tan e wootere gueɗe kewɗe nan toon hande hay métier nan toon ɓiya hande so naati e majje tan alay saago andan gueɗe aduna no jarata eyyi ɗum noon ɓuuri moƴƴude e men tan ko janggen eyyo a jarama Samba Demba an famama mbiɗen ko gueɗe tati ɓuuri wonde caɗele pulago hande gueɗal gaddanal ngal woni rafi kodki e rafi jogade wasa jogade jeeyi ɗum ko caɗele ɓurɗe mawnude hande garanɗe fulɓe caɗele ɗimme ɗe koɓe koɗani
ɗum ko caɗele no koɓe janggani neɗɗo noon so janggani mbiɗa sikki hay hodde yiyata nafoore koɗki so janggani yiyata jaam gonɗo e koɗki o ɗum noon ɗum woni caɗele ɗimmiɗe caɗele tataɓe ɗe woni rafi kawral e rafi kawral ngal fof yummuɓe bamum ko rafi jangde o e saabu so rafi kawral woni gueɗal tataɓal eɗen gandi leƴƴi ɗi fof ala hen hawruɓe kono noon goɗɗo andata ɗum enen noon en kawrani rutto kadi kollen koye men en kawrani kadi kaalanen woɓɓe en kawrani ene woodi wuro woto mi golle maggo ko juuti wuro ɓaleɓe ngo waɗi ko leege ɗe hay leegal gotal haalata e gongal ngal kono noon koɗo andata ɗum soɓe keeɓi bone kamɓe gondi soɓe keeɓi jaam kamɓe gondi koɓe mbawi heɓde fof kamɓe gondi kono noon soɓe golliti koɓe gollidanno ko gasi goto maɓɓe fof aɗa banggue mum e heɓe kaldata sukaɓe maɓɓe jewtitta hay desodiral en tiiɗi hakkude maɓɓe kono noon hay goto andata sa ari ɗon famata ko fate affaire wuuro kamɓe fof gumtoɓe ballodir kono enen noon caɗele meɗen ɓurde mawnude woni ko enen en kawrata kadi jehen kaalanen woɓɓe kadi en kawrata kolliren kadi en kawrata ɗum ɗo woni ñabbuli meɗen ɓurde mawnude ɗum neɗen ñaagui Allah yo Allah wallu pulagu beele ne wawi ɗiɗo ñabbuli namdal ɗimmal ngal ko caɗele men ɗe kam ko kam enen gaddanta ɗe koye men walla ala ko yimɓe woɓɓe gaddanta men Samba an hoko mbawɗa haalande men hen seeɗa eyyi bo ko ɓuuri hewde en hannde sa ƴeemi ko enen gaddanta koye men sabu so tawi neɗɗo hoɗani saha sa fof ko eggi hoɗa saha sa fof ko eggi hoɗa saha fof so neɗɗo wiyani nagge ma bonni kam ma wi mbeewa ma bonni kam walla ɗum ɗo ma bonni kam eyyi ɗum na jeeya ina jeeya hen so neɗɗo kadi janggani alay saago saha fof mbatta ko gueɗe majjiyanke wallahi gueɗe neɗɗo majjuɗo ko watta ko ɗum mbatta sa waɗi ɗum ewa ɗum ne kadi a heɓan hen caɗele caɗele kewɗe ne hen hannde so tawi woni eɗen jooɗi walla en pewji hanti eɗen pullo fof ne jogui cosan pullo fof ne jogui cosan ɗo iwi so tawi tan a hooti e cosan ma to giwnoɗa to jeanoɗa to a hooti toon ma taw toon leydi bamma ma taw toon jeeyi mamma ma taw toon jeeyi jaata alay sago a heɓan toon gueɗal te ko gueɗal fof keɓetegal e nder leydi ma heɓ ɗum kono so woni an ala nokku a ala ɗo jeeɗa a ala ɗo tabiɗɗa a heɓata nokku sen jeeymi hannde guure goɗɗe nan toon hannde puɗɗima wadde forage uji e nder pulaw ɗen guure hannde jooɗima ɓen ne jogui robiŋaji ne jogui ndiyam ne jogui sardin a hay fulɓe mbatti wadde sardin aji ɗum ɗon fof nden mbiyaten ko ɓaleɓe tan jeeyi ɗum kono ayi hannde guure fulɓe kewɗe nan hen hay oɗo kaaloɗo foose sa yi hannde a tawan toon sardin aji a yeewi a faami joni noon ko ɗum ɗo ko golle fulɓe walla ɗum ɗo wona golle fulɓe ɗum ala hen golle fof de aduna ne golla ene daña ganden enen fof poti e golle gollen dañen jooɗoɗen koɗen ewa min kam ko ɗum tan woni hen gandal am ewa so tawi jooɗima joni nokku alay saago sukaɓe ma en keeb jangguinoɓe mbatta jangguinde kono so tawi woni an ka ceeɗoyow tan sukaɓe ma janggata par ce que suka wawa halfinede yo janggu e l'école janggo l'école wawa halfinede ko ma jooɗoɗa e wuuro tan sa jooɗima wuuro ɓiɓɓe ma naata e l'école walla naata e médres walla naata e jangde alquran e gona janggoɓe kono so tawite an a joɗtako sukaɓe ma mbawa wonde janggoɓe eyyi min kam ko ɗum woni hen miijam noon tigui Mamadou Abdoulaye Ba anne holko woni hen miijo ma e nder namdal ngal ɗo beele ko caɗele ɗe ko kamɓe gaddanta ko e mabɓe walla bo ñaw meɗen enen fulɓe ɗum woni tiiɗalla ko woni e leñol ngol ko mbeɗa wawi wiide e ko enen gaddani koye men rafi jangde nde ko enen gaddani koye men rafi jonde kati nokku goto ko enen gaddani koye men neɗɗo ko an ƴewata ko ɓuuri moƴƴude ma so kolla so wi aɗa foti wallede hen balleɗa hen neɗɗo mo hollititta ñaw muɗum ene suuɗa hoore muɗum sago goɗɗo yiyande on ko wondi ene tiiɗi ɗum woni ko men ko sa daari hay rafi jangde nde tiidalla muɗum gandirta ko enen foof nden hay so tawi a yiiɗi ɗo jangguinoyde suka nanata ko wiya no wata naw suka ma école par ce que ñande fof o maayi maw teeɓo junngo ma o nannuma yiite ɗum ene jeeya e tindiɗi mawɓe men kalanno ko wona ɗum kone kadi fulɓe mbi
renata neɗɗo sa nani leydi ne huule ko teddengal tawrede worɓe tawrede yiite sa nani galle ne huule ko yenede worɓe enen ɓiɓɓe fulɓe eɗen nefi banggal koniyankiyagal ngal eɗen nefi ɗum ha no feewi noon tigi noon tigi mais a bada wawa hebde laamu e nder leydi so wi ni a ala worɓe dariɓe caggal ma so wi a heeɓi ɗumin ñande fuu ganduɗa heeɓi sembe e nder leydi banggal ɗumin a malama par ce que enen sa ƴeewi hande hayɗo jaretɗen ɗo tiiɗalla ka no mawniri e meɗen ni famɗere meɗen e ley koniyankoɓe leydi ndi ene hen ha no feewi gonga gonga wona kaɗɗo enne naddeno ko enen kadi koye meɗen par ce que waɗino saaha min kam koye ñooro jibinami koye ñooro mawnum ɗum woni foosé ñooro central sa ƴeewi hande mbeɗa wawi wiide cercle muɗum o hono makko hewde fulɓe ala e Mali e dow holɗum e nder cercle ñooro central o ko ɗon tan keɓata guure 47 taw ko guure fulɓe ko kanje tan piili ñooro 47 village ɗum ko ñooro tan keɓata ɗum e nder cercle ngaji leydi ndi mais sa ƴeewi guure meɗen leydi ñooro ɗe mono joni mawɗo Samba an no haaldi ni ñooro ne waɗi goto jangguɗo kono ko janggani ñooro ko iɗum ɓurti iɗum ɓurti tout simplement caɗele meɗen ko enen sukaɓe meɗen janggoɓe almuddagal ɓe seereɓe ɓe koɓe mbaɗata ko hollude neɗɗo diina lawol Allah hunde fuu ɓuura ɗum moƴƴude ka tinno son jangguini yimɓe kolleɓe noɓe gurdi neɗɗo jangguintake ha hisibaji 60 tello tan hankkadi naata e domaine goɗɗo wawa dartoyde gandal gongal wawa dartoyde hunde wonde wawa darde no wurde jaati feeto wiide ene jooɗo ala ko woni golle muɗum so wona dabade aywa banggal aynaɓe ne sa daari ɗum kadi kala gaynako ɓamɗon ayna gila ko cukalel ñande fuu o resi debbo hankkadi kanko ne wayno darni gaynaka so tawi mo jogui miraɗo walla mo jogui ɓiɗɗo ɗi mawni ko en ɓeeno heewi ɗum tinde kanko ka hankkadi o wonti honono joom galle ni joom galle kiɓɓo wonani kadi bañaru ɓoldu gaynaka welsindama gaynaka accama a tawde jomum wawa remde hakkille ndema ala e muɗum wawa wiide ne darna hakkille muɗum ene waɗoya commerçagal ha wawa ɓamtade so huccata ko e teefe ɗe bo so yi wonɗo teefe ɗe wonɗo jottoto ala yahata ko heewi hen sa yi hande hay guykaji ɗi ne feewe guure meɗen ɗe ene waɗi dominé e nder secteur meɗen leydi meɗen ñorodi e laamu meɗen kayi o général sukaɓe ɓe kollaka golle waɗi leydi Mali tan leydi Mali foof leydi Mali foof généralement sukaɓe men fulɓe ɓe kala ko mbawɗen nadde e muɗum so ni ko waɗi boniyankiyagal tawi ko banggal guykaji ɗi foof ko wadde bone tan sa memi ka hana memde walla a waɗi ka hana wadde walla toñima fota toñde foof a waɗi bone fota waɗede ko rafi meɗen darde andude eɗen jogui gollal gongal kone wurna yimɓe ko wona ndem gaynaka ka tan e egga hoɗo o tan hande a wawa wurde a bada sone mbiɗa kaɗa holla hoorema an ka remata walla min komi pullo boɗejo mi hana bollude ɗum ɗo mi hana bollude golle lewru mi hana dawnade ɗum wala c'est que sir ñaw meɗen ko ene koye meɗen mais holno pewnirten ɗum ko ɗo ka nden darde inchallah on jarama Samba Demba an jarama Mamadou Abdoulaye Ba on beltanama no fewi on kaali foof on kaali ko woni caɗele men tigui tigui ɗe hande saabu sen teskima caɗele men ko enen gaddanta koye men on kolliti ko ɓuuri hen mawnude ko on kaali ɗum woni caɗele meɗen ko rafi jangde e egga hoɗa e rafi jeeyi ko ɗum woni caɗele meɗen ɓurɗe mawnude tigui tigui ko ɗum woni ko kollete oɗo sa joni mbiɗeɗen jetta Mamadou Abdoul Aziz Mamadou Alpha sababude golle pattam lam ɗe waɗi saabu guure 6 woni ɗe waɗani e forage uji e sardiŋaji guure 6 ɗe guure 6 ɗe guure fulɓe guure ɗiɗɗe goni guure seɓɓe ɗum eɗen jetta banggue toon saabu ɗen guure koye mumen kolli weltare mumen no fewi sababude ndemanteri mumen hikka e ndungo tuɓe nde ɓe ndem nokkuji ɗi ɓe keeɓi hen guuraji mabɓe ɓurɗi mawnude tigui tigui caggal ɗum ne hande ɗo ha ɗo to gonɗen ɓe guuri e sardiŋaji mabɓe ɗum ko hunde wadde nafoore hen fewi ɗum noon mbiyeten mawɓe fulɓe andu fulɓe alɗu fulɓe yon tinno daro
dado beele mbawa yaltinde leñol ngol e caɗele mumen so ɗum yawti kadi ganden ganda goto wi koye gueɗe tati gurnata e leñol goo o kodki ɗimmel ngel jangde tataɓe ngel gollade ɗeɗo gueɗe tati so ɗe kawre leñol firti ko ngol wurat enen noon hande mbiɗen caɗele men ɓurde mawnude ko gueɗel gotel kewɗen janggude janggoɗo gaynako ko gaynaka tan janggata janggoɗo ndema o ko ndema tan janggata janggoɗo goɗɗum ɗum tan janggata kono ko ɓuuri hewde men gaynaka tan janggaten kadi eɗen taw mbiɗen ɓiɓɓe worɓe sappo e hunde e nder galle taw goto wurnataɓe kamɓe fof heddiɓe fof ko leeli ɗum ko caɗele meɗen ɓurɗe mawnude rutti kadi teskoɗen yeru joni tan galle hande so wiyama galle Samba ana galle anɓe hande ene waɗi ko ɓuuri nogas walla capantati gorko kono noon sen teskitima ne wawi tawen ɗon taw neɗɗo goto gollata ɓe gollata waɓe ne Samba ana en ɓe nani leeli ina ñaama ina jara ina ndesa rewɓe ha hewana jiɓen ɓiɓɓe ha hewte kadi kamɓe ɓuuri hewde probléme ɗum ko caɗele meɗen ɗum noon mbiyeten bandiraɓe ɓe ko yo mbaylitu jaɓɓe ko adi ko foof usten egga hoɗo ɗimmel mum koɗen kadi kooten e gure men cosaan e haali ɗo e konngol maɗa Samba an mbiɗa neɗɗo men fof so hoti wuro mum cosantaɗo ɗo guesa mum yeeru hannde sen ƴeewi Seeno Waali kañum wonno iwano e cosaan mum hannde ɓeni jogui école ɓeni jogui lopitan maɓɓe ɓeni maahi sa soyni woro ngo hannde wonno fulɓe jiɗa mahante sa soyni woro ngo tan mbiyata woro seɓɓe koroŋaji ne mbalat toon ha weeta e ko noon kadi ko ɓooyan ɗo ko tisse lahle eɗen gandi kam ladde ɓurata nokku ha innitire kadi nokku ladde ɗon kadi manama école baɗɗo important e oɗo saha joni sukaɓe nana jangga holko waɗi ɗum ko kotki e jooɗade ɗum noon mbiyeten bandiraɓe ko yo tinno caɗele men kadi Mamadou Abdoulaye Ba o memi hen o wi so tawi guykaji keewi ko rafi golle te ɗum ko gonga e nder jilla men toon e fedde weltare min kaldi no haala ka e nder yewtere men mbi so yi neɗɗo no wujja tan ko heewani golle kono so yi fini subaka law dawa ñalla gollade ñalla remde ñalla wadde gueɗe ha hiira sa jofti wonko waɗatama ko wona yarude jamma ɗo wujjoy sa fini subaka kadi jiiloɗa ko huudade law beele aɗa heeɓa kemnoɗa hono henki kono so golle ngala tan caɗele gonat e ɗum noon on jarama no feewi namdal ngal waɗi fayida no feewi on jattogal no hannirta ni donc joni en gartata joni e namdal gotal ngal holko sabato caɗele men ɗe hannde e nder rende he Samba Demba an ala so tawi a wi rendo ngo hanti ne wayno foof ari hono caɗele hannde gonaɗe e nder leydi Mali e eɗen mbawi fuɗɗorade laamu ngu ewa gonga ko gonga darnata leydi rafi gollirde gonga ko gonga darnata leydi leydi so tawi gonga haalaka hen leydi ndi kawral wonata hen peewal wonata hen puɗɗorɗen tan rafi gonga o gonga ala e nder leydi Mali gonga gollirtake ewa hannde so tawi a ƴeemi nokkuji ñawoje ɗe fof so tawi a naati hen sa waɗani kalis a heɓata gonga sa waɗani kalis sa waɗi kalis so an jeeyi fenande heɓan gonga bo leydi so yaari hono ndani yahata bo wonɓe e leydi ɓene sa ƴeemi hannde ngaalu ɓiɓɓe leydi fof ɓe ñaami ngaalu ɓiɓɓe leydi fof ɓe ñaami bo so tawi ngaalu leydi ñamama wonnoɓe caggal ɓe jeehi ha gandi ɗum pini kañumen ne gummoto mbatta wadde golleji bonɗi sukaɓe ɓe hannde sa ƴeemino ɓe gummori hannde ni ɗum ɗo ko yiide tan leydi ndi rafi peewal mum addi ɗum ɗo fof so ardiɓe peewan tan leydi fewata ardiɓe so peewani leydi fewata leydi Mali kay hannde caɗele mum fof ko ardiɓe muɗum man ardiɓe peewande leydi feewa ardiɓe ɓe hannde so poccima mbi joni ne nanga saria o gonga woppuɗo saria o e gonga fof ina rewe leydi ndi feewa kono noon ko ardiɓe ɓe goni oñiɓe so ardiɓe goñima hannde leydi oñoto hannde sukaɓe ɓe kadi sa yi hannde gueɗe ɗeɓe gollata ɗe fof eyi ko gueɗe ɗe ngannduɗa kamtorɗe ɗe ngannduɗa janggo e janggo ewa wattanala hen
gonka maɓɓe fof janngo fewata iyo sabu ɗum so tawi a ala ɗo mbalɗa a ala ɗo ñalluɗa koye ladde gonɗa jamma ñalawma ɗum ɗo fof ko hundeji ganda ɗi pewani ɗi gaddoyta jaam an ko an woni gonɗo toon o an woni mo dañata jaam bo te kadi sa ƴeemi enen kadi hannde jooɗiyankoɓe ɓe fof hannde ne jogii caɗeele no mbare jamma ñalawma no mbarde no colli mbardete ni walla no kuule ladde mbardete ni ɗum ɗo fof ko ƴettugol petelaji ngol addi ɗum petelaji ɗi so tawi ɗi goppama hayso janngo ɗum ko leydi Mali fof mbimi wona fulɓe tan pawmi ko leydi Mali fof pawmi ɗum petelaji ɗi so goppama hayso janngo leydi ndi ndi ɓuuɓa jam artat kono noon so petelaji goppaka ha joni wonɓe laamu kadi yimɓe ardiɓe ɓe kadi peewani ɗum tiiɗi de caɗele men fof hannde ko caɗele ɗiɗi gonduɗen jogiiɓe caɗele tigi tigi wareteɓe ɓe ko ɓe mo yahani mo wiyani waɗani yahani huno ko mum yahani waɗani hay batte ko ɓen mbarete a faami bo laamu ngu ne kadi sa ƴeemi laamu ngu ko laamu eɗen mbawi tan laamu ala toon sabu ɗum laamu ngu darde fof foti daranade hannde ɓeɗo warteɓe ɓe donkani ɗum peeje anani ina foti hannde laamu ngu ɓeɗo yimɓe wareteɓe jamma ñalawma laamu ngu heɓana ɗumen peeje laamu ngu ronki rende leydi ndi sa yi hannde nguy ko heewi a yi hannde warhore heewi ko laamu ronki rende leydi so laamu ronki rende leydi hanti leydi ndi ka hanti ndi ayima no ɗum noon ko Allah heɓɓittodi e kañe jiyaɓe Allah moƴƴuɓe wonɓe dow leydi ɓe dowuji mumen ɓen gartirta peewale leydi so wona ɗum hannde ko bangeji ɗiɗi ɗi fof gonɗi peewani laamu ngu feewani yimɓe ɓe peewani eyyi kono noon petilaji ɗi so goppama wareteɓe ɓe ma kis kono so tawi min babam warama walla nenam warama hayso mi meeɗano ƴettude fetel mi ƴettan fetel force hayso mi meeɗa ƴettude fetel mi ƴettan fetel sa yi bone o fof hannde gonɗo e leydi Mali koni waɗi wareteɓe ɓe jamma ñalawma ɓe fof tata ko juuɗe munen jahani koyɗe munen jahani hay hunde toñangue fof mbaɗani gandiraka hay hunde kono mbayra jooɗe galle ma tan guitta e dow ɓesgu ma walla sukaɓe ma fof gara mbare goppeɗa jooɗe e boowal ɗum ko hunde nde ganduɗa hannde o so wona laamu ngu wayri ɗum baylugol mum weeɓani peewal leydi ndi hannde so wona tawi ko petilaji ɗi goppa wareteɓe kisata sabu ɓeɗo ko min komi jooɗiɗo gallam miɗo wiyani waɗani ɓami ɓe garayam ɓe mbara kam bo ko ni tan ɗum noon joni so tawi en ñaaguima Allah moƴƴere yo taw bangeji ɗiɗi fof na peewa laamu ngu ko laamu ngu hannde jogui caɗele Mali jogui caɗele leydi Mali hannde ko laamu Mali laamu ngu sali fewde laamu ngu ronka yo feew a faami mo kooliɗa fof so ari bonnat ɗum noon sa yi hannde caɗele ɗe fof gonaɗe en hayso wiyama jangde ɓe kamɓe jannguɓe ɓe kolli en hanti ko enen ke janggani so jannguɓe kolli ɓe janggani wonde janggani caɗele ngari walla ngarani voilà ko ni tan joni min kam seeɗa ko mbawmi wiide hen ko ñaagude Allah tan yo mbaɗe e nder leydi e neɗɗo fof julɗo so fini yo ñaago Allah yalla ittan en ni voilà min kam seeɗa ko gandumi hen Mamadou Abdoulaye Ba a nani haala Samba an caɗele ɗe holko sabatoɗe kanko wonko holliti en holko jiiyan hol yiyannama hen ɓuuri wonde caɗele meɗen hannde mawɗe calmina Samba an no fewi ko haali ko fof min mbeɗa gonɗini ɗum mbeɗa wawi wiide ko noon woori eɗen gandi leydi Mali ndi so wi wonti ittenne cuuɗodiren gonga si en ittu hen cuuɗodirel ngol gonga o jaati ko leydi ndi ala juɓɓudi ɗi ala constitution normal ɗum woni saria eɗen pota rewde e muɗum hono koɓe bindi ɓe joɗɗini toon ko du sa daari loi 92 yettanadema hannde kamɓe windoɓe jaari kamɓe adi yeddude ɗum kamɓe goppi saria donc kala nde laamɗo leydi ooñi Allah dande sarli muɗum ɓiɓɓe leydi ooñoto kala ne jiiɗa hannde ɓi leydi ndi ene woni gujjo ko wawi wonde ko fuu nguyka ka aɗato yiyeede koto ardiɓe to koto laamu to ɗum woni probléme leydi ndi leydi ndi indi jogii juɓɓuduuji mayri ɗiɓe bindi ɗi ɓiɓɓe leydi gandinaka
ɗum ɗo ko an waɗi ko ɓiɓɓe leydi kaniredi kaali kawri joɗɗin ɗum sa waɗi ko fewani sa yeddi kuule ɗe ko ni kanɗa rewnirede ayo so kuule ne so jaɓɓima par ce que série leydi ne yedda ɓi leydi no hol hakke ɓi leydi kankone ko leydi hani waɗandemo to tittemo ndimago makko hande eɗen gandi hakke ɓiɓɓe leydi ndi ene yaɓɓa ha no fewi ko ɓuuri fuu bonde hen ko yimɓe fuu koko huuli haalde ha surté yimɓe fotɓe haalde ɗum woni yimɓe tuugue muɗum gila e hooreɓe diiniyankoɓe leydi ndi ha e hooreɓe pelle dawriyankoɓe ɗum woni ko politique o ɓe goto fuu nana deƴƴini haalata bo laamu ne wawa yaade so wona en fuu tawi eɗen nanodiri eɗen kalda tiiɗalla ko woni e leydi ndi ko beele en ballodirta en fuu dareno kaɗo tiiɗalla ƴurata bo so yimɓe mbattani ɗon hakkille mum min meɗe yawi ɗon surtout no mbirumi ni leydi ndi ala juɓɓudu hay joni koye feere juɓɓudi kesiri yimɓe dartata donc ɗo gonɗen hannde ɗo ko galle mo ala joom galle ko galle kalfinaɗo no en tinnoto ha hannde surtout enen wiyoɓe mbimi mbimami eɗen jogui yimɓe meɗen mawɓe eɗen jogui anduɓe ne kay eɗen jogui jangguɓe eɗen jogui alɗuɓe mais enen wiya mbimɓe ko ɓeɗo ɓeydi deƴƴinade ko ɗum ene jeeya e tiiɗalla meɗen ka ha no fewi sa daari jangguɓe meɗen diina ɓe enen deƴƴini e banggal gueɗe ɗe hay goto haalata e bonandeji baɗeteɗi e leydi ndi ɗimmel mum e banggal meɗen sa daari kadi hono yimɓe meɗen jangguɓe politique jangguɓe jangɗe tubakoɓe keeɓi gande ɓe goto foof koko deƴƴini keɗɗo galle muɗum ga keɗɗo bureau e muɗum deƴƴini haaju mum ala e wuuro jaade to jeeya to saga ko wonda mo haaju mum darake e galle bamum ne wawi yidde leydi min mbeɗa andina leydi ndi kala mo junngo mum nanga nanna e jangde jangguirta ko holɗum nafa leydi no jangde ndene ɓiɓɓe leydi ɓe yooɓe andine yiɗu leydi ma taf sa yiiɗa leydi ma wawa gollande ndi so wona yiɗi o nanne Mali ɓiɓɓe leydi ndi yiɗi muɗum nanne ɓerɗe ɓiɓɓe Mali ɓe andine holko Mali woni ɗum fuu de fawi koye dow séria ala e Mali mawɗo Samba an haali joni o wi wayno joni so ñawore yettima suudu taƴirdu ñawore eyyo sa daari ko saɗa jogui jawdi sa hokki avocat walla juge taƴo séria o hay soka jeeyi fenande ɓe duttete gonga janano sa ala jawdi ne so tawi aɗa jogui gonga ma tettete hokke joom pene ene addana yimɓe nefodirde ene addana yimɓe yawdirde bo wonki bani adene Allah dande sarli mum kala ko pamɗinɗa neɗɗo reeno no koloraji ɗi e darɗe ɗe e guite ɗe bani adene no certil alhaali ni tan ko noon ɓerɗe muɗum certil jawdi sefre nayyi fuu ne aynira sawru woturu mais bani aade goto foof aynirte ko hakkille mum no foti andirede bon ɓen sa wiyama ya ardine ɗum e leydi meɗen ndi hannde no woori ni wata ndaara min komi o walla o ko ɗo walla o ko ɗo adi fuu ndaara an ka Mali tafa andu ɗum tafa andin hoore ma ka Mali ka ɓi Mali ka ɓiɓɓe Mali no ko Mali jeyma gandina ɗum hoore ma avant tout ça hade ma wiide komi pullo walla komi ceɗɗo walla komi bambarajo non ka Mali en tafo gonɗin ɗum e ɓernde ma jiiɗa leydi ndi nde jiɗɗa ɗum foof a wawan yidde ko nafata leydi ndi nafoore leydi ndi ari fof nafoore ma arat force yettiraka aywa hande ne sa daari hono tiiɗalla ko dogata e nder leydi meɗen ndi ko surtout e hakkudere leydi ndi eɗen mbawi ɓamde nokkuji kewɗe e diwanuji hombo fuu ene jooɗi tan ne heeɗi holko fini toon ayo holko kewi toon ayo a nani ko kewi toon guila arande ko holko kanɗa wadde ɗumɗa ndaara andude ko ɗum woni sa andi ko ɗum woni ndaarano jaame deƴƴere artirta tiiɗalla ko woni e leydi ndi hannde ko deƴƴere nde ɓeydi ɗum ko ɗum to deƴƴere nde no continue kadi ɗum nanngal leydi ndi fa ɗum yalta ɗum naata e leyɗe piliɗe en ɗe gaynata ɗum ko gueɗel gotel ko joddoɗen kalden ñaw nder galle ko ɓiɓɓe nder galle mbawi haaldude yumma ko suguña baba ko suguña ɗum yooɗi ko hakkude ɓiɓɓe yumma kala ko wawi adde leydi ndi aɗa faabo leydi ndi so ni enen ɓiɓɓe leydi ɓe meeɓe en jooɗaki kalden ne pamrenne ala ko biltata on jarama e jarama
Samba an jarama Mamadou Abdoulaye on kaali fof holko sabata caɗele meɗen hannde ɗum woni rafi goonga rafi kalgol goonga ɗum ina ɗon eyyi ɗum noon noon jettama no feewi hol lekki keɓanten ɗum ɗo ɗeɗo caɗele gonɗe hannde eyyi Mamadou Abdoulaye Ba lekki muɗum ene raɓɓiɗi ha hannde laamu o arta e goonga ɓe annda ɓe laamaki koye maɓɓe toon leydi wawa jooɗade tawa ñawore mum ala tawa loi muɗum sariyaji muɗum koɓe joɗi loi fondamental o tawi on jaati o ala somo onne ko beele waɗe ɓiɓɓe leydi ɓe gandine ko ɗum ɗo woni sariya woodi e leydi meɗen so wona ɓe garta ɗon ɗiɗe ɓel muɗum ɓiɓɓe leydi ndi ene manki fondede ene manki fondede par ce que mi yii ɗum mi yiri yitara meɗe andi ko dogata e leydi ndi hande won suusɓe haalde tiiɗalla ko woni e muɗum wonɓe cuusa gonga ɓe tiiɗalla ne heɓa ɗum ene jiiɗa haalde so kaali ene anda ko gonga ɗum e ɗum e maɓɓe walla ene makko mais o heɓan hen torla mais ɓeɗo ne cuusi haalde so jam mum e so bone muɗum jam ñalata waala ɗum yo itte leydi gonga artire ko wona ɗum ko kono fiirugo ko woni e leydi ndi haareji goduɗɗi ittata ɗum ko jooɗoɗen nde kalden ne min naarino goto e hoore ɓe diiniyankoɓe meɗen ancien fedde mawɓe diina leydi Mali Mamadou Dikko wonko haalno haala min haala ka ne hedde hakkillam sanne wote ngel dumi hawri e réunion ngo ɗum woni mission de bons offices les palais de la culture yimɓe kalno ko haala kaldale kawral no waɗirta hakkunde pelle meɗen joguiɗe kaɓorɗe e ɓiɓɓe leydi ndi no jaame deƴere artirta o holliti ɗum foof e yiyandam so wona laamu arta e laawol ngol o holli ngol soko joddoɗen ne kalden ne meɗe haawa en mbi ko jam dareten mais ɓiɓɓe leydi ndi hakkille mum nana fiye arande en mbi ko français wi en kaldata e joom kaɓorɗen wonɓe e leydi ndi hande ne en ndiwi français yalti nous sommes des pays souverains kon yimɓe heptuɓe ndimago mum ko ndimago meɗen timmuɗo joguiɗen awa eɗen kaala e konduɗo men so ndimago men timmuɗo joguiɗen fof enen ɓiɓɓe leydi ndi poti woni en gandi ko français woni ko yiɗa en jiiɗa français en ndi ɓe jeehi beele ma enen meeɓe mbawa joddade kalden so wi enen meeɓe en mbi en joddota ko kalden donc ko mbiyanno ɗen ko tubakoɓe kadi en haaldude ko ɓe goni naafigueji hakkude men ko ɗum ene wayno en jeddi haala meɗen sellani ko selli hen koko ittata tiiɗalla Mali hande ka so yiiɗi aduna o foof kaɓorɗe mum gara ɗo koniyankoɓe mum gara ɗo leydi ndi fuu ne wawi timmuda e dow neɗɗo goto so wala o jooɗo haalda e hoore makko wawa biltade ko selli hen koko ɓiɓɓe Mali joddoɗen ne kalden ne nanodiren ne inchallah min ko ɗum ko kaldale kawral kala ko baasi tiiɗi ko sakkititto ko joddoɗen kalden jarama merci Sambane alors ko haali ko ɗum tan yimɓe ma joddo sen joddaki en mbawata hawrude e tawi ko feere dañede hen hande ko laamu ngu hanno noddude yimɓeɓe pop yimɓeɓe fof ɓe ngara laamu ngu waɗa hayso par région fof jonde waɗe mum région fof leƴƴi mum fof nodde jooɗo saabu Mali fof wawa arde jooɗoɗo Bamako ɗon waɗe kalda bo joni noon waɗe par région so ɓe giwi oɗo hayso ɓe peccoto ni waɗe par groupe fof nawe région goto yimɓe ɓe fof joddo kalda moni fof holla caɗele mum moni fof holla miijo mum so ɗin miijoji kadi fof kawritinama waɗe jonde wotere hayso tawi région fof yimɓe cuuɓe hen ɓe fof ɓe gara ɓe waɗa jonde wotere ɓe mbiya ko ɗum ɗo min kaali auto région ɓe ko ɗum ɗo woni caɗele mabɓe ɓe ga mbi ko ɗum ɗo woni caɗele mumen joni ko ma ɗum ɗo tan woppe so ɗum ɗo woppaka jam dañetake oɗo région ɗum oɗo région ne so ɗum ɗo woppaka jam dañetake toon koni ɓe kani wadde ɓe sowona ɗum kam wiide gaare kalden o so Bamako naɓe saaha fof soɓe mbi gaare kalden ko fulɓe jooɗiɓe ɗo Bamako ɗo ɓe
ɓen ɓolɓe garata yiyata laddiyankoɓe wonɓe har ɓen gara bo so ɓen garani joguiɗo fetel so ko mo jammun dartete so tawi arani fuɗɗaki aɗa fuɗɗaki ɗum noon wiyede tan enen en mbaɗi haala hannde en mbaɗi jonde en mbaɗi hayso en mbaɗi temedere jonde gaga ɓe jiɗɗen jammunen dañeɓe en joddake munen kalde jaam heɓotako eyyi ɗum noon ko woni feere nde tan ko yoɓe mbaɗ feere ewoɓe darta wonɓe ladde ɓe yimɓe kaltide ɓe fof ɓe kaltide hayso tawi mon fof ne jogui koolaɗo mum mo jogui nder wuuro ɓe mbasa wiide oɗo gagana ina haalda e ɓeɗo ko bandi walla ko ni ɓe mbaɗa feere fof ɓen gara ɓe joddo munen ɓe kaltide ñanden sa ƴeemi joni ɗeɗo balɗe fof ewa ɓe mbiya réunion ji ne mbaɗa gawo en Tombouctou en kono ɗin réunion ji fof wona koye nder wuuro tan watta so waɗi joni laddiyankoɓe ngala hen ɗin réunion ji nafoore mum no famɗi joni noon ko woni hen miijo yimɓe tan ko yoɓe tinno ɓe mbaɗa kaldigal ɓe mbaɗa kaldigal sukaɓe ɓene kadi ha joni yoɓe tinno ɓe golla sukaɓe ɓe wonɓe toon joni taw wona jihadis en walla wona joguiɓe petilaji ladde to won kadi wonɓe nder guure he taw kañumenne woni liggey mumen tan ko ƴettude kaaki jalane eyyi ɗum noon ƴettude kaaki jalane wattinta bani adama sa tooñi bande tan ewa ko kawruɗon foof so ɓooyi so miijo mum ari duƴƴima e ko bannuɗa ɗum ko tan hutete walla ɗum ne adda gañgo hakkude yimɓe ɗum noon renade kal bandum renade kal bandum ɗum noon woni pullo mum woni ceddo mum woni capate mum woni bamaranke mum neɗɗo fof ƴetto kake janane yo tinno darta liggey oppa guyka wona meccal guyka wona meccal ewate kadi miijoɗa janggona ara janggona ara an ka mawno hande aɗa naata jamaɗe yalta taw ko bannuɗa golleji bonɗi bannuɗa fof yimɓe fof nagani darduma ɗum bo fof neɗɗo miijo ɗum neɗɗo miijo wonde janggona ala wata ƴeemen ɗo gonnen cukako ɗo tan ala cuka fof wontata ko mawɗo kadi hayso hande so bamamayi tan so an goto wone galla wonti joom gal hanti dardeteɗa ko nden yitere ɗum noon neɗɗo gollude ko moƴƴi ɓuuri moƴƴude e gollude bonande bonande konde wawi wonde fof guila e war hoore en ha e wadde attaque ma en ha e guyka en fof wona golle biidimo neɗɗo ne foti gollude golle kala ko en jii yaltinoɓe suturaji nan toon guila dawa dayi kam min jalti ko woni golle mabɓe tan ko yaltinde suturaji kono ɗum jarataɓe kadi yimɓe fof ne noddaɓe yoɓe gaara ɓe kumta haajuji mabɓe yimɓe haaju mumen kumto golle doole mbajata hay goto bani adama yo gollu daña ewa woppa kaake janane saabu ɗum kaake janane ɗe so tawi kadi wiyama ewa ko ngolɗo leñol ɓuuri hewde toñangue ɗum ɗon fof ko bonande leñol fof te sa ƴeemi hande Mali e leñol fulɓe sa waɗi ɗum temedere fof a tawan 90 fof gujjo ala e munen tawa ko yimɓe joyo gujjata hen ɓeɗo yimɓe joyo gujjoɓe ɓe tawa ɓe tampini yimɓe fof ɓe bonna inde leñol ngol fof ko ni sifori ko ni sifori kono hunde fof pullo ɓuuri hersude pullo ɓuuri teddude ɓuuri wawde teddinde ɓuuri jogade hurum ɓuuri andude hurum ɓuuri andude kadi ha joni pullo ɓuuri wawde munje hay koddigal pullo ɓuuri wawde munje tampere koddiɗo fof eɗen gandi kono noon yimɓe jo gona e wuuro walla yimɓe ɗiɗo gona e wuuro maani taw ɓeɗo yimɓe ɗiɗo kay woni golle mabɓe tan ko guyka bonnude tan taw ko bonnude tan joni noon ɓe bonna inde fulɓe fof wuuro ne andi ɓene kay taw wuuro ne andi ɓe ɗum ko hunde nde ganduɗa addande en caɗele ewa ɗeɗo caɗele kadi sa ƴeemi on banggue ina foti hande joom wuuroji fof joom wuuro fof ummuno wuuro mum bonɗo mo ganduɗa gonɗo wuuro ma o gaga woni golle ma ko tan ko bonande ko attaque maji walla waɗoyde bonande an joom wuuro aɗa andi ko ɓimani a fot nanggamo dokkamo laamu ɓuuri bonande inde fulɓe boni tawa temedere fof sa darni 95 fof tawan bonɗo ala e mumen eyyi joni min kam miijam ko yo yimɓe mbahlit golle ɗe yo yimɓe mbahlit golle ɗe joom wuuroji ɗi yoɓe mbattu ha joni ummanade yimɓeɓe wonɓe nder guure mabɓe ɓeɓe gandi ina boni ɓe yoɓe mbattu ummanade ɓe so wona ɗum ewa inɗe men bona ewa yummiraɓe men mbaɗe babiraɓe men mbaɗe gueɗe kewɗe keɓen hen taw foof
enen en ala ko mbaɗɗe voilà jarama Samba Demba jarama Mamadou Abdoulaye Ba walla ko Mamadou Abdoulaye Diallo mi sikki on jetteɗa joni sabu neni guilnaso ni Mamadou Abdoulaye Ba tan gona e ŋoɓde on kaali lekki meɗen fof ko kaltidal woni lekki ko ittata caɗele gonka men hande o min so wiyama caɗele tan min yiyami koto fulɓe miijota ko tawi leñol gongol ngo jogui caɗele donc ɗum saabi mbeɗa wiya pulago o yoɓe ndintu kadi caɗele meɗen mawɗe fof ko en ngala yidde e leydi men ko woni en ngala yidde leydi men neɗɗo so yiɗa gardiɗo leydi mum surtout yiɗa leydi mum ɗum noon ko adi ko fof ma kaltiden ko ma jewtiden ko ma mbawen ɓamdude kadi tinnoɗen golloɗen no mbiɗon ni golloɗen goppen ko bonnata inɗeji men ko tinne daroɗen ndiwten caɗele gondaɗe oɗo sadio en nani caɗele meɗen ɓurde mawnude ko rafi jangde kotki e rafi gollade ɗeɗo tan goni kalɗen rafi kawral o haalama kono rafi kawral o ne jiben ɗum tan ko rafi jangde ko ɓuuri hen hewde koɓe janggani ɓe tan goni ɓe kawrani donc ɗum kadi e nder rafi jangde ko ɗo miskinagal ara tawi janggani firti ka wawa wonde joguiɗo hunde sa joguima hunde ko janggoɓe jeeyi donc ɗum noon mbeɗa andi hojomaji ɗi min ɗi ɓattima e oɗo sadio joni ɗum noon Mamadou Abdoulaye wasiyama e konngol ma cakkitgol e wasiyama e leñol ngol wasiyam fewtude ɓiɓɓe fulɓe ɗum no ene fawi e raison ngaji ɗi fuu no cifori banggue men hirnangue o joni eɗen gandi joom guure en ɓe laamu hokkiɓe doole eyo wona hokkede ɗerewol seedantago tan a gonɗinama ka joom wuuro ko golle dokkaɗa ɓe tinno joom wuuro en ɓe ɓe golla golle koɓe poti gollude e guure ɗe yimɓe ɓe laamiɓe wallahi yimɓe meɗen guure meɗen kala joom wuuro gonɗo toon ene ardina wuuro hono juɓɓudi leydi saria leydi ko dokkaɗa ko hayso tawi a yiyata bindi français a janggani ƴeew suka wuuro ma gooto taw wakkati fo aɗa wawi noddude ɓiɓɓe wuuro maɗa aɗa hollaɓe saria leydi ndi ko ni mali wi ay ko ni kanɗe gollirde ko wona ɗum ko mawɗo Samba ana haali e nder guure meɗen ɗe en tant que eɗen gandi kay joom wuyɓe wonɓe diwanuji meɗen ɗe surtout dans la région de Kayi wuyɓe ko wuyɓe andaɓe no ɗo ittata ɗum tan enen ɓiɓɓe fulɓe gujjo meɗen kala mo ganduɗen so wi en mbawa nanngude ɗum jaltinen ɗum hen nanggen ɗum dokken ɗum laamu haalama e timmi tataɓel muɗum par ce que ɗon banggal wuyɓe sen kakkilani ɗum bonna raison Kayi o e ñooro o e jeema o foof bonnat ha laaɓa haytinade ma dilli ko wona ɗum ko hono tiiɗallaji sen daari hande e banggal ko wiyete waɗi boniyankoɓe ɓamandema nara tellade hakkude reydi ndi yaade ha hedde zone Kidalo walla hakkude mottinde kam oɗon gandi suuɗaki hay goto torlaji ɗi ko ɗo haaɗi walla fuu tiiɗal hande ko woodi ko ala e mabɓe mais ko jimmi wiide hono ɓiɓɓe fulɓe tawa ɓen nokkuji ɓe so wona hooreɓe maɓɓe ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ga e nder leydi jaaɗe ɗin zone ngaji ɗum woni ɗin diwanuji mbawa yettade kalda e laamu o ko selli ɓe anda koye laamu o andine soni ɓiɓɓe leydi ndi ɗum woni population on heddi hulde laamu o wawa rende ɓe kadi kala nde population yi laamu kañum kay dogan acca wuuro naata ladde mo kanɗa rende so yimane doguma donc ko mbiyata ko docteur wonti ñaw ɗum so wona ɗum hooreɓe fulɓe kalda e laamu o soɓe ngara e guure ɗe ɓe garda ɓiɓɓe leydi ndi ne cuusa ɓe garda e moƴƴere ɓe garda e jurum ɓe garda du ɓe kolla ɓe go ɓiɓɓe leydi enen goni gotum min gonani ko onon mais so ɗum ala gasata wonmo waɗata ɗum ko hooreɓe diwanuji jeeyaɗe ɗen nokkuji ɗo tiiɗalla ka woni ɗe ɗum tawtore eyyi par ce que wonɗo denɗi haali joni wonno ko jaljallo o feletake o wi ono rafi kawral ngal fo ɓuuri hewde ko e yimɓe ɓe janggani ɓe mais min meɗe yaara hande nanni tiiɗalla e fulɓe tigui tigui ko jangguɓe men guila e jangguɓe men diina l'islam ko mbiyeten sernayɓe ko so wiyama yen kaala ha laaɓa sernayɓe ko virus bonɗo
e nder fulɓe ɓe fawade eɗen gandi sen gaddi gujjo meɗen ko kamɓe kaani yaltinande en si en jii neɗɗo ne waɗa ko boni kamɓe kaani hollitidde en mais eɗen mbarede serneɓe meɗen ne deƴƴini ɓe kaalani yimɓe meɗen jannguɓe politique e ɓeni kamɓe koye maɓɓe ɓe kawrani hannde sa daari hoore pelle dawriyankoɓe Mali surtout e banggal wiyoɓe mbimi goto fof nana deƴƴini goto suusa haalde noon tigi yo Allah renen jarama Samba an konngol ma cakkirgol waktu jagguiri min voilà joni min hooram woni hen miijam tan ko e laamu yo yimɓe ɓe gummoɓe jetto laamu o ɗum kam mbiɗa andi mbiɗen keɗo e réseau sociaux ji he mbiɗen keɗo e téléji he e radio ji ɗi fof daña hono yimɓe tabital pulago ne jahatu laamu to na kalda e mabɓe kono noon mbiɗa wawi tan nafani so wonti joni so mo ndenannoɗa so yima tan dogan yimɓe hewɓe ɓe nanan wonde awa laamu ari tan jiya worɓe ɓe fof ne doga ɓe wona e fellede bo yimɓe ɓe fof koni mbardete so woni so laamu ari tan laamu koko arata nadde wuuro ne jagga worɓe walla sukaɓe ina mbara ɗumen eyyi ɗum ko musiba de ɗum ko musiba mawɗo laamu ngu hande o bone Mali ko laamu ngu ɗum noon so tawi ewa ha joni mbiyeten tan ko bandiraɓe men ardiɓe pulago ɓe wataɓe kaaɓ yoɓe jaaha to pertuda daña saaha fof yoɓe jaaɓe mbiya minen ko ni min mbatte ko woni toon ko wata won kumpa président ne heddota koye laamu ha baɗa noon président ko laamiɗa ko fof so duuɓi ma temedere so ujunere so ñande timmi fo yaltan so ɗum ittare meɗon mayde ittet ɗon ɗum noon bani adama ewa yo tinno huula Allah population yo reene population fulɓe dendagal population Mali fof yo reene laamu ngu yoɓe daro darde mabɓe ɓe goppa wargol yimɓe on jarama yiɓiyankoɓe Pinal TV on calminama on jettama on beltanama e wonno hoɓɓe men hannde ko Samba Demba An mo radio rural Yiliman e Mamadou Abdoulaye Ba walla mbiya Mamadou Abdoulaye Diallo troisiéme vice président mo jeunesse capital Pulagu ɗum noon waɗanno yewtere nde ko musidɗo moɗon Diallo Barel Samba mo cuuɗi meɗen wiyen Sembane